Madame. Merci. Machallah. Merci beaucoup. Ya pakai mau. Fini. Alhamdulillah. Ami yani mi gel ci bon. Mau machallah. Balon ba. Bare drop musma. Alhamdulillah. Adani ma fi. Yatta Allah. Marani na dani. Maudum. Machallah. Don barke. Tanta. Maudum. Argay. Ya ko jam. Jam polo nena. Sil. Jam polo ni baday suba ko. Ni wili. Kono ko jinno mi widam. Wana yi gallo. Machallah. Haydar bittani ma do. Te horo ko bittuma do. So wana bisnguma. Hande ko an woni jeewo galle. Kala hande baado arde do. Ko didi bel tan wona. Mi nyaagaaki dum Allah. Oyo jali ka so arti do hande. Ko didi bel wona. Te dum mi ƴewata dum. Mi ƴewata goddo ne ara, mi ƴewata kanko mo arta. Andal ko biyat maami. Biyat maami ko gallo ya waɗi hen marqué empreinte ma no feewi e oɗo galle. Kewama haw wiya tef. Anani? D'accord. Jani kam. Andi gara mbiɗa yinno jewten. Andi hakkude ɓiɗɗo yummo kam. Mi poti yewtu tan kala e saha. Mi miijinoma de. Garami nawma to psychologue. Ƴeewanma aɗa andi aɗa wonde caɗeele te moƴƴe ma tan ko ɓattuɗa ɗum joomum ina watta e ma hakkille ina yewtida e ma mbiɗa andi ko hemma ko ina musma no feewi ha wona seeɗa. Nene an tawɗomo ɗo hande way ƴettat kam nawa kam ko psychologue ko wi'at ma wi ɓima o konde dewgal ngal immi tiki hanga an nene min mi hanga kan diga heɓani kam mette tan goni e ɓerdam he ɗum tigi meɗa jooɗo min tan walla meɗa wondo meɗa wulla par ce que woni ko ɓerdam he wasiw gas wasiw yaltu te si ɓooyi ma ɗum yah ɗum tan woni ɗo nene simi hanga kan diga heɓani kam. Allah suri Allah heedi woto jamma e ñalawma jiidu mi wiyani ka kangaɗo de Allah heedi kam hen min mbirumi noon tan ko ɓayde ɓernde ma welani a faami mette keewe maɗa jaha toon tan min ko ɗum tan mbiru ɗum kono mi wirani ɗum hay batte sabu mi winoma yen jaato ceerno mi wima jamma acca ceeɗu wulago jamma woppittake e goto mbimami yen jaato ceerno jiiloɗa ñaagude Allah mbaɗa e ɓandu ma a waɗani hay goto ko boni a waɗanani hay goto ko boni mbaɗata ko hoore ma mbaɗa e ɓandu ma a dawanani hay goto a hindanani hay goto kono kala dawanɗoma yo rutto e muɗum. Minani ko kalɗa ko minen waɗa ñande fof effort Allah ko moƴƴo mais gorgol min waɗi ko ƴewndimi e Jibril mbiɗa sikki tan o jogaki hoolare am kam peut-être o sikkitaka ko sohli ko e fof e aduna mum walla e nder dawgal mum min mi wawa ɗum tottu te pourtant gorgol min mbeɗen waɗa kala ko mbawmi kala ngol pinmi mbiɗa yiɗimo mbiɗa waɗimo respecté te mbiɗa andini ko yiɗi ko fof min mbiɗa ɗum wawi tottu par ce que mbiɗa andi hooram te mbiɗa hooli hooram te ɗe balɗe ko mbaɗami ko sentir mbiɗa andi tan koko ñagoton ɗon ko ñande fof ko jiɗɗon ko ɓoyata Allah waɗa hen jaam. Amin. Mais Jibril o boni ɗon tan en plus min mbiɗa yinno o ɓuura yewde makko o ɓuura waddemi respecté o ɓuura fawdemi place am par ce que mi debbo makko komi horeero mum te min woni ɗo instant oɗo kono mbiɗa sikki nen tottirmi ɗum respect on foti waade tottirde kam noon respect par ce que respect woni fof so ala tan haydara wodani ɗon mais on waɗi bizarre e am somi sañi dal amma yewtude e makko. Anda Leila yitere nde mbiɗamo ƴewruma nde ko an tan wawi ittude ɗum te an horo hul horo fayi min mboɗon ɗo kono noon annene wonko poɗɗa wadde hen an ko an wonde e makko te min haalujam ɗi fof ko bool kaɗata an ko an wonde e makko nder suudu yitere nde mbiyata omo ƴewruma nde
ko an tan wawi ittude ɗum te holno ittirta ɗum jaggu joom galle ma kala ko debbo waɗanta gorko ina jooɗo e galle he waɗanmo ɗum lawƴa hoore nde ha laaɓa ala mo yiyata mo nana so wona an debbo goɗɗo kay o fiyata hen tan ko kurwa yo yiye yo nane ɗum ɗon noon ko an ligganto ɗum hoore ma nena an ko ɓoymami wi ay affaire de ceerno min mi gumani ɗin te mi yahata hen jaraɗo hen saftino tout le temps ɗum ko tardement total jarani ɗum anda ko ɓoymami ko wi mbitanmami tan duwaw ma ana baba mbawi kam wallu te heɗum tehrata kam te ɗum ko passage tan ma ɗum yawtu andal balle kam tan dara noon kam mbasan kam ƴiwir gite o kat sellani walla ko wonko wondi mette tan goni min te ko mbimami ko ma ɗum yaha on wokka kam temps tan mo waɗa digéré neni mi nani ko kalɗa kono mbimi o aduna mo gonɗen hande ɗo to tolni ɗen hande ndiyam ɓolam lammata alay sago woda ko neɗɗo waɗa hay sa waɗani hay goto ma yimɓe ɓe mbaɗa jana e dow ma ko ɗum tan addinimi wiide ya yiru ñagude Allah mi addanma ñagude Allah mbaɗa e ɓandu maɗa kono min kay mi haalani ɗo haala goɗɗum mi miijaki hen goɗɗum mi haqqillam ne kadi addani hen ni ko boni soko Allah kanta duwaw noon jamma e ñalawma e minen duwo sabu an ka duwanteɗo neɗɗo dañata ko ɓuri ɓiyum e dow leydi sabu ɓiɗɗo ko heñere so heñere ma memama tan a dillat ko ɗum tan saabi kono wona goɗɗum moƴƴi nene e si ɗin mom ay afi yahde ko ceerno hatton waɗa haalis ma en mawi waɗni ɗum mom accu tan deg lesdi an ɓuri andu aduna ɓoyata walla mettata ha minuwi mi yahat toon mi yahata te mi watta ɗum anda heure mum julɗa woto yejji tan ɗum tan wawi kam wallu hande sen jahanno psychologue on mbiɗa potten nene ramat yi amen ha wi ey kay mi wi eno mon Jalika sellani ɗum teki jaltinmi ɗum wuro ngo ay ɗum mais ramata de mi yiɗa boom hay inde makko arasa e yewtere meɗen hay galla mo mi yiɗa nanden inde makko sabu ko ɓuri mo bon e jaas taga kay ndi leydi mi yiɗa ga bokka e yewtere meɗen he ha koye an nene ko mbaɗata ko hooram de heɗum wilide ma wonani mbatta baba ɗum tiki yahata ɗum diga bamma ala sehil ala jaadi ɗum min woni sehil woni jaadi ɗum min momata ko ɗum tan ɗano ha tampa min jewta tan kañum tan woni sehilam di ala goɗɗo ala ɗo sehil mi ala sehil yawata dañ lembente ala mi sikkande hay so ka sedde miɗani wonata paaɗo o kam tawi ke ni mbatta ɗum ɗon yawata ni mbaɗanammi ɗum kay jaggu gorko ma min kam a yi gogo ma ko mbarodi woni ɗo gila garmi ɗo ha hande ayi komi goofiɗo galle o fof haydara mi woppani kina naata ayi kawma oɗo ala fof ko waɗani o rewi dow o rewi less o sori o diwi yidde addude ɗo hene debbo goɗɗo kono noon o sokkodir ɗum noon koye gaari mawdi te komi mbarodi noon a yimo de a yino way ko leso woni a yimomo yaha o salminoyta ha bandi ko o yahata sehilam makko ko ɗo tan jooɗi ƴeewi hay juma ko mami wiyam ummoya min noon jinmi andene ko ƴeewa e yam mofta gorko ma jagga ɗum ha tiiɗa wonko pular haalde goto fof de ne jogui no helirta hoore dombru muɗum ande noon jinmi ko jagga joom galle ma yiyata nanata so wona an te ɗum an tan liggoto ɗum min noon mbaɗa wawi haalde mbaɗa wawi kadi hokkudema conseil aji kono wonko ganduɗa ko an yettantoɗon hoore ma gorgol min mi ala jobdi ma min mbeɗa andi guilat garmi galle ha joni mbi en dararanɗa kam mi yi yidden tutɗa kam de a holli kam nene min e pende foof punduɗa ñande foof aɗani waɗa ko ganduɗa pour dewgal amen min e Djibril yaara yeeso aɗani waɗa ko woni foof sik Allah a jarama no feewi min Allah tan goppiɗatmami par ce que min mi ala jobdi ma nden noon ko heddi ko
mbiɗa anndi ko ɓuri ko tak adduɗa kam e nder galle o te min nene ɗum ne anndu mbiɗa yaadima heen te mbiɗa ɗum yiɗi comme no jirirɗa ɗum ni heen tenen ko ɓesngu tawi tan ko ɗum wallahi woto miiji haydara nganndaani ma ar haa heewo wona hay seeɗal ɗum kam on baŋnge yo ɓernde ma dal heen min ñin hooram mbaɗa anndi ko jinmi ko ma waɗanam ɗum te min mbaɗa anndi natti ɓooyde mbaɗa anndi natti ɓooyde jooni inchallahu rabbi galle o kam dal yo heew galle o yo heew tef ko ɗum tan jinmi te bono hoolima heen kono ko heddi ko noon jaggu gorko ma de joom galle ma nanngu ɗum haa tiiɗa jibriru dal suutu koyngal ma ngal cornama less tan ɓitta haa tiiɗa ko ɗum tan woni ko mbiyannomami nenam woto dañ heen ɓerɗe ɗiɗi so Allah jaɓi noon yarata an kala ngol juulɗa ñaagoto tan par ce que fof ko Allah jogii Allah hokkir eɗen heen dañi yaakar men te aussi eɗen nganndi Allah tasata yaakar inchallah ok kono noon jaggu joom galle ma de ha jagguma haa tiiɗa mi nani kalɗa ko wona nani eyi moƴƴi ha ɓoye ɗum nan waɗ ɗum ɗo cuhle wallahi sagam kay ko yo woni oɗo galle ko ɗum tan de jiɗanmomi o galle kam kanko tan goɗɗo ala kadi o jibinanami galle o ha heewa ɗum tan woni ko mbimi te inchallahu rabbi yo Allah waɗanam ɗum Baba, mbiɗa mi yaltami ar. Arga. An, ki gila ngandirɗa e oɗo suhu gorko. Ala ñalawma tan jooɗo garo ma yalta. Mi haalanma noon. Debbo moƴƴo wona kañum foti tawoyde gorko ko gorko foti tawde ɗum. Debbo so tawi ene tawoya gorko wiyete ko caggal. Subhanallah. Jimmi haalandema neɗɗo aɗa ni woni paso ma ko koddiɗo ma sabu ko on namnete ɓi kaari wiya ko ka ɓi kaari ko moƴƴo kono an ka bakkiɗo sakil ma tan wonko ƴewoyammi wonde jahammi subaka e kikiiɗe Baba, ha hande mi wiyanima ko toon paami. ƴewoyta Won kayitaji liggitanmi tan ko ɗum gonmi e dow muɗum. ñande fof kayitaji yo Allah wallu en tan Amin. ɗum ara e dow jam sabu ɗo kam so tawino ka jewtannoɗo neɗɗo on kam yeewama yaadu ndu noon min hooranmi wona kattanɗo ɗum sabu gila jibinoɗa faade joni ha tolniɗa ɗo a tawani min e nenama emin jaaha joni an oto yontu tan bakkeɗa sakil ma yiiri weeti ɗum mi ala hen Baba mi nani. nande e jabde jiida Baba mbiɗa mi yahade ɓeydade hirde wadde. aɗani yahade ɓeydade hirde hakkude jabde e salade wonko woni ɗon Eyi mi nani mi jaɓi. No gotto hen hakkille. hade ma wattude hakkille beele a kama ma yaa walla yahata Eyi mi yahan mi ara wonko lijjito hen. mi rokkuma ɗum mino rokkanma ɗum Eyi. est ce que mbiɗa wawi ɗum Baba wona komi bayni ɗum. a waynaki de garɗa ko tintinde waynete ko guila hanki ɗo to bakkiɗa sac maɗa gonɗa koye tintinde ga jaho alay saago ceranɗa ɗum hakkude waynade e tintinde noon ya aha noon tuta ɗam ɗede to keɓomi cuuɗo sode cojji a arani minoma voilà ɗo kisawi ma tan ñande fof ko yaata ndeko to ɓawa janggo ga ɓawi toon ha konde elle tawi ɗo jaho yahan ɗo jaho tawan ɗo jaho
Jikanom ko minema kedida ko nenema gila mema kedam rufi fenda ki ya carboni sandoreli jaliani jalika jiwon sai duli jarim ya carboni benam taji ya karam tasi amira an ko woni an ko tagi cingi dayam tan bada no koruni an ko bune woni ha mede mina wa santade mi bido santumi kay gayni kolle santumi bido gorko daña baraji ko bune woni gayni bimi noddirmami do ya ar jangu jeen galle jalika en o ya galle jalika ettomi mi gaynani faram ham gayna jeen galle jalika en jinnama ko nen ton jodden munen kalne be miyem jalika e jibril enen marta dewgal ngal dum tan ngiyami mami dum noddirmami jeen ton kawtiyembe jibril gala problème ma je sais mi andi tan seulement dum tan adumado eyi ko hunde bonde min welimi hankada wadi osé am tellement hein ay osé gal ngal jogida ngal wona min gartada holla an kam tinamde ko winda nyakkude faydaan hein tinamde ko winda hen saka dara haado biya jinmi ko jaadan galle jalika mo yaadata ma galle jalika an mi nawma galle jalika min hamin dimdi an wondi ka rimdani dimago dogata e maada kono minan kam hamin dimdi bod andi so wonano suturo jalika wallahi tawno ko sehil ma o andi ko gonda biya de hano sa yi ko jewoyta benana yejjir ko badda an jalika ko dimo bi dimo an sa rimdani ne oppo wono rimda ko badda mo ko hay goro wa yejjiddu te sa naati gallo walla an ke punoda ko gorko makko seratam pour ada rono dum sabu bodandi ha joni yidde ma nanay jalika jinnoda ko fijjude makko ko serama yidda kontinta dum non a dañata dum do hen daari ko non biida toujours mid hanuma dum do wonna parce que ananta ko kalan mami ko dum benni gasi c'est passé gasi dum toujours mid hanuma dum no répéter gasi min di safte kon najata kam on kam arani mayre en on garata gay ari natti nawde mbappa min mi faama dum do de malado wonani jinmi keddami ko moƴƴi artil hakkille ma ayi neɗɗo so tawi dañi caɗele ha arti e dow men surtout ɓii men min cibinɗen ko enen darto balla ɗum kono an elle ko an seera ni sa waɗini cuhlel ngel joni ɓeydo jiiɓade ɓeydo dañde probléme wadde wona ni mbaɗirɗa il faut gartira hakkille ma ganda kayti Allah kala ko waɗi ko gittowo tanira men fo jayi jigna men hewɓe hen jayi masha Allah yo Allah ren ko heddi ko wadde ala e sago ganda caɗele so keɓima handi ko folata handi ko wuppata caɗele muñal e gonɗinde jomiraɗo wonta e ma bolle pooɗe accu ɗum ɗon kam wat ɗum tan jen toon s'il te plaît no mbaɗa ni fof musani min jinnon ko pirta ay neɗɗo aɗa yiɗa change ɗum kono min komi tawɗo an a firtata ay guitan ma ngol no wayno luggidde ni non mbawguiɗa fente min mboɗan ɗuma très bien ay jibril ko on woni ma anda ƴettuɗo wanma hoore muɗum
galle muɗum yaññanma to liggottoɗon ɗo ala fof ko waɗantama e ɗum par ce que o jikkata ka ɓiyyum makko te o anda mo jogui o ay jilotoɗo gorko Dias rawandu so ari tan nana e maɗa ay min adan ko jinmi sibu Allah takto hoorema an sa wi hande aɗa ya galle oɗo hen ko wonata toon ko kaɗoyta ko ƴeewoyta ko ɗum tan namdima ko ƴeewoyta toon an raki aɗa selli an Djibril heɓa probléme mo wasa yaade galle mabɓe mo wasa yaade galle Jalika en holno ɗum wonirta tu es là holno tan ɗum no wonirta ɓe mbasa yiide kam hen Jalika Djibril acca Jalika ha laaɓa cera jomum mi wasa yaade galle mabɓe pour régloyde ɗum ɓe probléme mabɓe ha nden gan jagguirtem komi golle puy mi faamima noon ay min jouetaji ene welimi saabu ka gorko porɗo gorko baɗɗo dangereux woni an joni wadde mbaɗirta ko semblant pour yo Djibril yo weltonomo pour jagga ka ɓiyyum makko kono a waɗirani yo yetto e ɓerde maɗa ay hunde sene waɗe mbaɗirta ko ɓerde ay ni sa changani a tampinata hoorema tan won gorko tinno won gorko Yalato andi ɓiɗɗo ko heñere so ɓiye memama tan a dillat Jale ni no wayni ina muusimi ni no waɗani kadi ina muusimi ko woni e ɓernde ko noon ko ɗum yaltata yeeso ngo ɗum waɗi mbadamde wawa fewde sabu welani kam hay an hoorema an babiraɗo ɗum welanima mataw joguiɗa tan ko ɓernde gorko aɗa ñoƴƴa kono wallani noon wayi mettudema joni noon mette ko muñal wawi ɗum kadi ko ari heptima an a jottorani a ñagaki ɗum Allah a waɗani ɗum heptima joni sa continue mettede ha hooti est ce que metteɗen cafra ɗum sen jooɗoɗo eɗen mbiya ɗum en metti est ce que no safra ɗum ɓeydata en ko probléme timi haalanma cukalel ngel ɗo so wondi ɗeɗo mette ande seeɗa seeɗa fof o yiya mette ma ɓeydata ɗum ko mette no wawi yaade ha daña hen probléme hoore walla wiya yimɓe ɓe jiiɗano mbarto fof ɓe keɓani waajitoɓe neɗɗo noon gumata Allah de ko Allah tagi dewgal te tagi nde dewgal nden tan tagi ceergal tagi gurdam tagi maayide wadde kala hen ko jiiɗa ko ɗum ɗiɗi dewgal si woodi tan ceeral woodat ala ñaaguiɗe ceeral mais ko Allah hoddirta wadde min kam mbimami sa waccaki ɓiima ɓuuciɗa ɓiima ha deeƴi wallahi ɗum jibinta jaam te hande an jalta oɗo galle kawra e ramata en haɗa fooƴi ɓe dañata koɓe kaale ma ɗum sahawre maɓɓe jall so neɗɗo ari galle he jall kollira haɗa welti sa woni an tan noon en fond wawma mettude gorko noon saɗa yaada e muɗum gorko hono ma so yeeyima ndimago so ndimago ngu ha yona kono Djibril yeeyima ndimago kono an aɗa manquiri ɗude ƴeew to yeeyima ndimago ɗo ko ɗon tan poɗɗa yurnitade an dossier ji maɗa yimɓe fof ko takkima ko fof ɓe jaadataɓe Djibril kam resi ha resti goɗɗo waɗi 2 an hay goto la meeɗa ka gorko mawɗo kilifaɗo poɗɗa ƴewde hankkandi ko réglande hoorema probléme maɗa mbasa wiiɗa réglunoya goɗɗo probléme muɗum hadema réglunoyde Djibril a jogui ko yonma yaade ndesa mbayano worɓe ɓe ni jogoɗa galle ma ko ɗum poɗɗa ƴewde kono wona ɗum ɗon ketto mbimami ko kettotomi aɗa jogui ay ɗum ɗon wona an foti wiide kam mi res ɗum ko décision am wona décision maɗa ana jogui décision mais bien sûr ɗum ko mino ɓamata décision am wiyene resoya kono wona décision maɗa an wondi ko anda ko kalta quoi mi anda ko kalami so mi wi mboɗo jodda e ma ɗo mi perte wala probléme Jalika noon sa yadani em e toon min hooram mami yaha ha galle Jalika en ɗaari ko noon mbiɗa mbaɗa haalanma gueɗel nde kala jaaɗa galle Jalika en kala jaaɗa galle Jalika en jaltira koyɗa ɗo ɓorni tuuba mbiya kam ƴa sa ɓornaki wudere mbiya kam ƴa noon mbiɗa ƴa ala probléme haajamala hen mami yaɓɓoy toon eɓo hoto noddi kam mbaɗa ɗon no bombol gellajo ko kalɗa ko gonga
mi yadanama ha mbimi mbinam to psychologue mi nawmo toon o yaada e sehla makko o yalta seeɗa o yi hendu beele mette ɗo wonde ɗo ina wawa ustade ɗum yaawi ko enen gadoto wadde ɗum portese mballen ɗum a faami gonɗinanen ɗum ko ɓii juulɗo gonɗinanen ɗum aduna alaka ala heen ayi caɗele aduna way kon dongal kono tekkere handade nde dongal ngal teddude e dow hoore ma woni muñal woni gonɗinde jomiraɗo ɗum ɗo ko bolle pooɗi jali ko cukalel so wona Jibril tan wona goɗɗo par ce que an yimɓe fof no gandi hakkude men no wayi yimɓe fof kadi ne belti no dewgal men wayni en meeɗa yeddodirde en meeɗa habde wadde hande gorko fof no yiiɗi resde ɓiima ɗum ala caɗele won wawi dañde gorko ha yejjide Jibril ha mbiya alhamdulillahi rabbil alamin somi anduno ko ɗo adorto artir hakkille ma ballen ko suko wasa dañ probléme enen fof koybinen hande no muusi en ko noon tan wona Seydi Ba sabu ɓesnani imi aduna ko muñal wawi fof oduna Allah jooɓa rokkirta ɓesngu so Allah rokkima an jeeyi so haɗima muñ Allah ko joom yurmede woto ñoheemo woto koynemo woto bonde gurdam makko Allah joomam ko joom yurmede oɗo keɓine aduna ko muñal wawi fof oduna Allah jooɓa rokkirta ɓesngu so Allah rokkima an jeeyi so haɗima muñ Allah ko joom yurmede min koy mi ronki famondirde e siraɓe min koy mi ronki yewtide jikiraɓe sabu mo ɓesnani diraga irtaga jibaga irtaga wona ɗum reni dewgal nene ko ɓoyi fof ko goga